E nder ɓaynago ambassadeur Amérique jertini e batti haɗugol kuliyankoɓe ɓe carburant nadde nder Mali e ɗum ɓe noddi e nder ɓaynago maɓɓe ngo wonde yo ɓiɓɓe leydi maɓɓe wonɓe Mali jaltu leydi ndi e no yawiri e ballal laaɗi diwoji julaygo kadi ɓe tengtini wonde aéroport Bamako no jokki golle mum laaɗi diwoji ina godi tono saabu ngal pilital ambassade Amérique ko ngakkere carburant o saabidi udugol duuɗe janguirɗe ɗe kono ko ngakkere kisal teskani nder Mali ɓeydi pilital maɓɓe ngal ambassade o jertini ɓiɓɓe leydi maɓɓe to Mali ɓe fellitɓe wasde yaltude leydi ndi heblade e kala caɗele bawɗe arde tengti yiilade ɗoɓe molti e sayi juɗɗo andinde guila lewru jeenaɓur faltine ndu kuliyankoɓe jinima jokkodirɓe e Al-Qaïda callima carburant gumortoɗo Sénégal e Côte d'Ivoire nadde Mali caggal uddere nde ɓe mbaɗi e leydi ndi darde maɓɓe nden ko jabtade laamu Mali e pellital mum haddi carburant yeyede so wona e nder station ngaji fandade laamu ngu wonno e on tuma ko kuliyankoɓe ɓe mbasa hebde carburant banggueji goɗɗi gam tan golle maɓɓe ɗe no darto kono joni haɗre kuliyankoɓe ɓe natugol carburant nder Mali haɗi golle kewɗe jokkude nder leydi ndi eno haniri faggudu ndu ustima kadi gonka ɓiɓɓe Mali ina ɓeydo musde ñande kala.